Bismillah ma badinna e hadi men yaade question ngaji ko wiete ko welnata wonkiji ko meden jidi mbaɗano nami ɗum seeɗa ɗum woni min goppiran lawol jimon seeɗa. Giɗam bandolo buru giɗam belɗore bada bago bandolo buru ludowo worɓe haya e alalel nuɗo lewru so waɗi kam leeso waɗi bago bandolo buru ludowo worɓe haya e ayyoram e ñande ayi finali so aro janɗe finti ɗi goppadi dogu koyi adde so kerisinamin ɗi goppadi daran adde so murisinamin ndoguɗa ɓe jallete so dariɗa ɓe mbarete bada bago bandolo buru ludowo worɓe haya yoga o wiide so ramnanawa yoga o wiide so redam nanawa yoga o wiide so ɓerdam na ɓoosa bada bago bandolo buru ludowo worɓe haya yoga o wiide kañum yo jabbanaɗo yoga o wiide kañum yo cartanaɗo yoga o wiide so sara wuɗi ɗum yoga o wiide so kuñanaɗo endu bada bago bandolo buru ludowo worɓe haya yoga o wiide kañum yo cartanaɗo bada bago bandolo buru ludowo worɓe haya mo duyda ye undude e duko sari poɗije ala ko yiɗe jam laɓa kam Dumare samba haya. Merci. Mashallah, mashallah. Esa bunde maka so bula fa Madina bada bago bandolo buru lonata bula ali ɗum woni omo heni kadule makko lonata kana bule sabunde nde fam makka itoyte bula ka fam Madina doka iwi fu ɗum waran kadule makko sana lonne lonnire non passé caggal passé dow mum passé ni ballo bayo ɗum ka ɗon no tawi fulɓe aɗa jiiɗi bulla ɗum saabi so jiiɗi bulla machallah.